Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Wana on jiide gilnam koye mon gonmi attahiyatu lillahi nani, azzakiyatu lillahi nani, aɗayyibatu salawatu lillahi nani. Ayi waɗa dogala goo on ji ɗo wattaga. Ayi assalamu alayka ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuhu on ɗiɗi. Ayi ɗo assalamu alayna wa ala ibadillahi salihina tati. Ayi ɗo ashhadu an la ilaha illa allahu wahdahu la sharika lahu oynayi. Ayi ɗo wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu joyi. Ko wedi ko hen gonnomi on ji joni nani. Ayi nanji fewnama. Ayi wahde joni de kilnani ko oɗo ɗa o ronkuno wadde, oɗo ɗa o ronkuno famde ɓe waɗa ɓe watto wonno kanko ko machine o hay ɗum ɗo mo o tinnima sabu o waɗi hen polle ɗe fof kadi no wiyani o waɗiri noon ko jangde nde ko ma waɗe ndani yooɗa kono sebeɗa tan gara jangidiren ni jen haaju meɗen kono jangde heñade yadata. Jangde fewnu ha feewa jango e jaam aroɓe tawa ɗon janga enen jangen gaynen gaccenen aroɓe enen jangen mbawen gaccen ɗon mofto e nder dental dina TV to kala garoɗo tawa ɗum toon inchallahu taala ani ma ar joni inchallah joni paari poosi ɗum heddi ko jangini hankkadi inchallahu taala.